nder ndeɗo yontere mbiyen ceerno heɓɓi hen wadde jaali mantiɗi no feewi e nder nokkuji he geɗe kewɗe kewi hen hay sinno en jubbat tan kam hunde hen fof kam eɗen gandi ñande alarba 7 novembre ceerno yeehino Rouen nde immi matelas juuɗe hen fayi ko Rouen tawi dental ngal enen ñaguino en tengtini yo tinno yetto toon dental mantingal en toon o yetti Rouen o waali toon ñande hen o ñaldi e Rouen naɓe nde wonnoon Rouen no gandirɗen ni waɗi ne waɗi foyer ɗiɗi eɓe jiiɗa kala garɗo ɗon e moƴƴo garɗo ɗon yetto ɗiɗi foof ɓe kollirta noon no ɓe gowi wadde ni ɓe kalda ɗum ceerno kadi ceerno yiiɗa wasde wadde noon kono alhaali rokkani o neeli ceerno Ibnu Oumar yahanimo e foyer goɗɗo o toon ardi toon ko ceerno Abou Ba mo Diamoguel ɗum waɗi ɗon ñalawma o heewi fayida no fewi worɓe rewɓe foof gaari kawti hen kawrigol banggal fayida no fewi no fewi no fewi ñande alkamisa nde ceerno joftiɗo e Vernon nde wonno taw wayruɗo seeɗa kadi juma o yiiɗano waɗi ɗum sonaɗo saabu on juma o ko ene anda bandiraɓe heewɓe ne gara yidde hawrude e ceerno juldude mum ɗo juma o e waddude mum ɗo hadratul juma o eyyi ko ɗum waɗi ceerno jofti ga taw janggi kono ɗo o walti ñande hen aljuma o kisa dañi waɗe ɗo no eɓɓira noon ni ñande aset wonno ziyara leydi ndi foof ari waydirde e ceerno walla jurdirde e ceerno hikka ɓe guinniri ziyara kono ñalawma goɗɗo wadde sen ari ɗo ɓe gara kamɓe foof ɓe mbaydira e ceerno noon ñalawma ni hikka noon ɓe mbi ko ziyara ɗum waɗi hunde nde waɗi diddere mawde no fewi saabu Europe o foof no pamirɗen ni yimɓe gimmimi e nder Europe fof gari kawriti hen ɗo ha Allemagne en ala ko haali Belgique en Italie en Espagne en foof kawriti hen jiiɗa leydi ndi kam ko nokkuji goɗɗi ɗo ha Marsa en foof gari kawti e ziyara he ɗo waɗi ñande hen waɗi keewal mawgal no fewi no fewi mantingal no fewi no fewi e dow noon kamɓe ga wona yimɓe yiɗɓe keewal no fewi no fewi yiɓɓe mbumba e mawɗo no fewi sona e nokkuji mum keeriɗi kala nokku mbo waɗanaka ɗum kamɓe jiyata ene foti wonde ɗum waɗi ɗo foyer ɗo tawi en mbiyatno woto yimɓe keew kono noon ɗum wawa amnade saabu ne to ceerno woni fof yimɓe ko aroɓe ñande altine dewɗo hen o ceerno immi ɗo yeehi Tarap nde gandi nde ceerno ari matelas joli Tarapnaɓe garino e gardagal ceerno Sadio Malick Sall ñaagui yo ceerno rew toon julnaɓe ha softi ɗiɗi futuro e gueƴe ni o toɗɗorno ceerno jaɓanimo e jawgol ceerno Abdoul Aziz Ceerno o yeehi Tarap o wondita e mabɓe ha julta hen gueƴe ha jamma e jangguɗo o arti ɗo e Vernon ɗo o walti ñande hen sappo e 2 novembre so aljuma janggo so Allah haaji o anniyi immade ɗo e Vernon o walta e Paris inchallahu taala kañum e sete o foof ñande asende so Allah haaji o anniyi immade ɗo e France ñande aset mbiɗen e immoɗo hedde waktuji sappo e 5 ñalawma o yettoyo toon waktuji sappo e 9 kikiɗe woni 7 heures kikiɗe so Allah haaji o yettoto Dakar inchallahu taala